aadaaji men. Aadaaji men ko yewtere nde min mbaɗanta on yontere kala e oɗo saha. ko noon golle ma jooɗi peewi Bocar Djiby Touré karallo laaɓɗo golle laaɓɗo reedu ko kanko tangini kaɓirɗe no hannirta ni ngam dusde yewtere aadaji meɗen ɗo e haalirde ko sehil mon Daoud Samba Ndongo min mbiyon jaam hiire mon. oɗon ketto haalirde gendiyankore dowlo Mauritanie taw sawto o ɗo foto ko ɗo e wuuro meɗen kay heydi to haalirde diwan gorgol. dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe tedduɓe to mbawɗon wonde kala e jokkoli diwan o min calmini on e salminagol islam min mbiyon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yewtere mon yewtere men yewtere aadaji men nde gowɗen wadde kala jamma aljuma so yi ha waktuji nogas e goo pawi hojumaji capannayyi min gaddana on toɓɓere nde ganduɗa jeyande e gurdam men jeyande e fina tawa walla toɓɓere hesere nde ganduɗa nde ko joli e men ɓoyani kono jeytama e aadaji men en batti ɗum ha hande e nder gurnameje meɗen dippen hen ƴewen sifa mayri e nder rendo ngo so tawi wonko nde ɓeydi to banggue nafoore so tawi wonko nde addi to banggue caɗele hol darde nden ɗon toɓɓere e nder rendo ngo e nder gurɗam ñande kala no Elhadji Baba Mal wi e nder ko keɗi ɗon joni ko ƴeewen aduna holto ummi ƴeewen aduna holto tindi nde tawno kala yonta kala jamanu kala saaha kala ñalawma e kala neɗɗo aduna ko hendu woni koye yiyade daraki ɗum addani haaloɓe mbi ko yettima foof ɓenni sikki alani kadi ko soyna fo yettima. ɗum noon ina wodani neɗɗo sa foof ƴewde saraji muɗum ƴeewa aadaji mum ƴeewa jikkuji mum ƴeewa fina tawa ƴeewa ko taari ɗum ko beele ko noon ɓuuri fewde walla so tawi woni hen ko foti waylude wayla. ɗum waɗi yewtere aadaji men ari ha hande addande en toɓɓere meɗen hande nde mbiyeten caɗtidiigal. ko wiyete ko caɗtidiigal jeeya ko e gurdam meɗen jeeya ko e gueɗal mawgal e nder gueɗe meɗen ko waɗi eɗen mbaɗa hen namdal gandinen ko wiyete caɗtidiigal ko ɓuuri hen hewde hayso tawi ina waɗi jiidigal ko jiidigal goɗɗugal. ɗum fuɗɗorto ko asli cehilagal ɗiɗo wawduɓe yaaha ha rontina so rontini natten andude ɗum ɗon holto fuɗɗi tanam e tane babam e bamma nenam e nenema ha yetto min e ma. hen saaha tawa ken fasiraɓe to banggue hinde hen saaha taw ni en gona fasiraɓe to banggue hinde kono ɗum fo e wadi noon caɗtidiigal meɗen ngal ina yooɗi ha hen saaha ni ina ɓuura jiidigal. wonko goto e meɗen hulata wadde goɗɗo o wonko goto e meɗen hersata wadde goɗɗo o goto e meɗen yiiɗa dañde ko goɗɗo o dañani goto e meɗen foof ina wawi ha hande hadde hoore muɗum waɗana goɗɗo o ñalade mawde tawide kadi hay hunde ɗaminaki hen ɗo suudi eko feeñi so wona wadde waɗirde ina welti waɗirde wonde mo waɗani yo ko hoore muɗum. ko wiyete caɗtidiigal ko bandiraɓe hewɓe nani guurde hande ɓe mbawa wiide gurdam e jotodiral tingal gongal hakkude ɗiɗo galleji ko ɗo fuɗɗi. ɓe pintan ɓe tawi jinnaɓe ina mahi ɗon gilli ne mahi ɗon korsa ne mahi ɗon hoolare ne mahi ɗon gowka tiitka ka ganduɗa kamɓene ɓe gari tan kamɓe sukaɓe ɓe jokki hen gila ɗo ɓe gonno sukaɓe ha ɓe gonti jinnaɓe. so en ƴeewi caɗtidiigal ne heewi wadde yontaji kewɗi kono taƴodirta ko wiyete caɗtidiigal ko heewani taƴodirde.
kala ɓiɓɓe jibinaɓe oɗo galle ina jogui guiƴiraɓe to oyto galle joomum en guila ina goni cukalon no jinnaɓe guurdi ni kañumen ne garat tan gabbo hen saaha ni ko ɓuuri yurminade ko ma mawna ha mbatta hakkille paama an e oɗo on gona enɗam ɓaɗiɗam to banggue kosam walla duhol kono ko jinnaɓe moɗon maahi hakkude moɗon ko ina tiiɗi no feewi hen saaha ni wonko kewata hakkude ma e goto e mabɓe tawi ha hande enɗam ɓurɗam ɓadade ɗam dañata nder ɗon fodde dañata ngal ɗon gueɗal ko wiyete cattadigal tiiɗiɗo meɗen ha ganduɗa e hen saaha ina ɗesa fawade dow enɗam saabu hen saaha aɗa yiiya hoolare aɗa yiiya gilli tiɗɗi gona hakkude ma e neɗɗo mo ganduɗa ko cattadiɗo ma mo tawuɗa bamma e bammum walla yumma e yummum walla tani e tanum wonko ɓilloto hakkude moɗon taw ha hande wonmo ɓuuri ɓadade to banggue kosam walla duhol tawa ko rewata hakkude ma e makko ko rewata hakkude mabɓe kala goto e meɗen jibinaɗo e nder falde he e nder nokkuji ɗi e nder diwan o ne andi ko wiyete cattadigal ko hunde tinde no feewi hen saaha en jiiɓe ganduɗa so tawi bottaje ɗe deftanoma kañum en nokkata longguere ɗumen ɗo dondoto bottaji mumen ɗe tawro e woɗɓe ɓe ñamoye toon hen saaha ni neɗɗo o nawata hay bottari muɗum ɗacca bottari muɗum ndi toggi e nder galle muɗum walla hirani mum nde toggi e nder galle muɗum yaha wottoyo galle sehil muɗum cattadiɗo muɗum ko toon hirete ko toon ariji batte sikki alani kadi kala ko jaaki to banggue gurdam ha yetti caɗele cuuɗi e dewle ko toon ñawdoyte ɗum ɗo foof tawa ha hande enɗam ina woodi jiidigal ina woodi to banggue kosam e duhol kono ɓeɗo foof ha hande ɗawe ngal ɗon gueɗal mbasa nden ɗon fodde kanko cattadiɗo o totte ngal ɗon gueɗal wadde ko wiyete cattadigal ko hunde tinde no feewi kala fuutanke jibinaɗo ɗo mawni ɗo nehiɗo hay so tawi o mawnani ɗone o tawi ɗum kam jinnam makko ne guuri ɗum bandiraɓe hande noon ɗo enɗam wayata haamiɗo beele cattadigal ina wawi wurde ɗon ne hasi so tawi peɗeli takkodiri woturu hen ina gañi hay so tawi heddindu gañaki moddat ndiyam walla safar waɗi kala hen ko heeɓi woturu heddindu wonko tinata hen beele hande ɗo enɗam dañi caɗele ɗo beele ɗo ɓinngu yumma dañi caɗele ɗo beele ɗo ɓinngu baba woyi haamiɗo beele bandiraɓe cattadigal ina wawi dañde ɗon gueɗal ina wawi dañde ɗon fodde ko mbiyeten ko cattadigal holno jiruɗen e jamanu men hande o ko wiyete ko cattadigal gueɗal ngal joguino e nder rendo gueɗal ngal joguino e nder gondigu e nder gurdam ɓiɓɓe adama holno wayi e jamanu meɗen hande nde tawno en gari ha e jamanu ɗo ganduɗa so tawi a renaki waɗa hen firtat ɗum ko ndereru aduna ngu waɗa hen firtat ɗum ko wasde yonodirde waɗa hen hande firtat ɗum ko ɓesguji ko wiyete cattadigal ko sen ƴeewi hanki no ɗum wano tidde bandiraɓe hande holno jiruɗen ɗum e jamanu meɗen o ɗo kulta hay yaade salminoyde bande woti wiyede ka ɗaminiɗo wonko garɗa yiilade woti wiyede ka batulo woti wiyede ha hande ka domowo goto kala eno wirata koɗo arta salminoytaki hen saaha kew waɗa darde nde poɗɗa darade e sara cattadiɗo ma donka darade ɗon saabu hulde wiyore e yitere nde goto foof daranma dane kadi ko wiyete cattadigal ko ne joguino darde mawde en kalino guila e fuɗɗode
sabu hen saaha wonɗo hunde kewata e nder enɗam ko sattidiɓe ɓe garata hande cafra ngal ɗon luural. wonɗo hunde kewata kadi e nder enɗam ko wayno kewuji aduna jaam e jamlun ko sattidiɓe ha hande garata bandiraɓe nder oɗon wonde darde. ɗum foof ko yidde andinde en tan ko wiyete cattidigal ko hayso wona enɗam sikki ala ina jeeya e jokkere enɗam. sabu ko ganduɗa so tawi enɗam taaƴi cattidigal ne wona mesalal e garaji ñoota ɗum. so tawi enɗam tunwi cattidigal ne wonanno ndiyam e sabunde wuppa ɗum. bandiraɓe so tawi enɗam fawgi cattidigal ne ɓornotono paɗe ara salminde ɗum juurade ɗum e muññinde ɗum. hande noon so tawi cuuɗi ɗiɗi koddi donki wurdude, galleji ɗiɗi kuccodiri donki luɓodirde boɓel e unugel. bandiraɓe so tawi cattidigal daɗi ɗon ko hunde hawnide no fewi wonata. kono tan eɗen gandi kam ko wiyete cattidigal ko hunde mawde, sabu yimɓe hewɓe hande nana gurdi ina daare ha nandi e funeɓe. hay goto wawa wiide ko woni hakkude mabɓe ko ɗo fuɗɗi. goto e mabɓe fintan, goto e mabɓe foof fintan tawi ɗon, tawi ina fewna, tawi ina reena, tawine kadi yidde saabi Allah nde e fimde tinde wonnode ɗon nde ina his. jomum en gurdino e jamanuji ɗi ganduɗa dañal ala, sako wiye ko ɗaminari. ɓiɗɗo arani taw sikki ala nemaji aduna kewɗi goɗɗi hande ɗi godani. kono hoolare nde jogui ɗon gueɗal, yidde tinne nde jogui ɗon gueɗal, fibde saabi Allah nde jogui ɗon gueɗal. gila ɗo wonno ɗiɗo tan ha wonti ɓiɓɓe e tañiraɓe. woni hen ko mayɓe goni seedeji, woni hen ko wurɓe goni seedeji. hande e jamanu meɗen rontude nden ɗon yidde, rontude ngal ɗon teddugal, rontude nden ɗon fodde wonde goto foof dongal teddugal ngal ganduɗa say sakala ina ɗes taɓitade e hoore muɗum. nde wonno won cehilagal won yidde, won jawdi heƴata hen, won fibde, won hoolare jawdi heƴata hen, sikkitare kadi ne heƴata hen. ɗe gueɗe ɗiɗi kala ne gaari, so tawi koye yidde, so tawi koye cehilagal, so tawi koye enɗam, so tawi koye koddigal, ko ɗum yooɗi, ko ɗum tiiɗi ko foof bandiraɓe wodat no wayi. ɗum noon e jamanu meɗen ko wiyete cattidigal ko holno wayi, holno jaggira. cattidigal ngal ganduɗa noon ngal ala sifa no ngal wayi wade foof. ken fasiraɓe to banggue hinde, ken hoddiɓe hen sahani ko en jiiduɓe, kono jiidigal ngal ina woɗɗi, ko cehilagal ngal e musidagal tiidgal ngal ɓuuri renede. ngal ɗon yeehi ha folti ko mbiyeten ko ɓingu yum. gonga cehilagal ina yettotono ɗon, sabu hen saaha eɗen gonɗini wonde wonɗo cehilagal ina heeɓa hayso tawi wawa diwde ɓingu yumma, sabu enɗam ina tiiɗi to jomiraɗo, ne tiiɗi kadi ne to julɓe. kono kam ko wiyete ko yidde e hoolare hakkude yimɓe ne yetto e nokku ɗo ganduɗa hay jiiɗaɗo enɗam dañirta noon. ɗum noon bandiraɓe ko wiyete ko cattidigal hande e jamanu meɗen beele ina wayi no wano hankini. so tawi ina wayi noon dokken dalillaji, so tawi wayani noon holko saboto ɗum, so tawi ne kadi won peeje keɓɓitorɗe bawɗe waɗede ha yontande nde andine wonde ko wiyete ko cattidigal ko ɗum ɗo wonno darde muɗum e nder rendo. ɗen peeje ne kadi holiɗen, sabu galleji kewɗi hande nana koddi, ina ndeeƴi, ina kisi, to ɗum ummi to ina woddi, wona joni joni tan e oɗo subaka jawtuɗo.
ɗum noon bandiraɓe min gari e natirde yewtere nde ha ɗo on paami min kalata ko cattidigal noon ko cattidigal tiidgal hakkude yimɓe godnogal yoɗni gurdam ñanti gurdam fewni ɗum ha feewi reeni enɗam teskaki dañal e basal cattidigal mahinogal e dow hoolare e dow yondinare kadine nde tawno ko ɓuri hen hewde nde ummito nde dañal ala ko ɓuri ko hewde hen koye karwal jorgal kos ha yetti hande bandiraɓe no sifa aduna wawi wade foof so tawi koye dañal wuura walla koye basal wuura jiɗɗen wiide tan ko beele so tawi enɗam ñawi cattidigal ina wuura hande sukaɓe meɗen hewɓe sen mbi sukaɓe ko yonta amen fay less ummade duuɓi 50 fay less hay enɗam so tawi ɓenni taniraɓe ina haasi hewani jaggede no feewi ala ko haali kam bandiraɓe ko mbiyeten ko cattidigal on mo anda bandum mo taniraɓe mumen tan jiiti beele ne wawi rende cattidigal ngal yummum walla bamum faggino ngal tanum walla jaatum mahano ha feewi hoolare yidde e fimde tinde jibina hen hande ɗo jarten e aduna ndereru jawkal seeɗa tampinkal yimɓe bandiraɓe beele ko wiyete ko cattidigal nde wawi wurde e nder nduɗon hendu duñoɗo ɗum ɗo fof ko namde ɗe min mbaɗi jeese moɗon onon jogui jaabuwuji ɗum noon ndewa toon koye 45 33 50 90 gaddon hen jiyande moɗon Bocar haade men uddide ɓoggol ngol ɓamtana en gacci ɗi seeɗa e on saaha garten e ɓoggol ngol 45 33 50 90 ɗum noon ɓoggol men ne udditi e 45 33 50 90 kono hay haade hay hunde juureɗen jinnaɓe meɗen tedduɓe jinnaɓe ɓe ganduɗa ɓe ko machallah hettoɓe en e kala waktu e kala ñalawma e kala nokku ɗoɓe nani daade meɗen ɓe ketto en no hannirta ni calminen jinnaɗo meɗen nen Houleye Sam Malick to magama e litam ɓuli jeeri ɓuuri maayo gonɗo ɗo e nder leegal meɗen Gurel Sange calminen nene meɗen Di Mbaye e Mariame Mbaye calminen jinnaɗo meɗen Hawa Siley Sharif en jejjitani Oumou Ndiaye e dendagal jinnaɓe heddiɓe en calmini jagguettiɗe jinnaɗo meɗen Ba Amadou Abou président conseil régional min mbima jaam hiirema min jejjitani Issa Dia e Ceerno Dia sehilaɓe maɗa tiɗɓe min juurimama ɓe Demba Sangode ha to ɗal haye jeejugol e jeejeeli e takko calli jolduɗi baaraɗi min calmini ɗo galleji tutuɓe e jajaɓe kamɓe kala min mbiɓe jaam hiire mabɓe min jejjitani en Dieynaba Chérif min mbiɓe jaam hiirema bandiraɓe tedduɓe 45 33 50 90 ko mbiyeten ko cattidigal ko e gurdam meɗam tiɗɗam jeeyano ko wiyete ko cattidigal neɗɗo finat tan tawa galleji ne gurdi ne ñamda ne jarda ina guinnodira to banggue ɓiɓɓe jibinɗo hen kala ne innira goɗɗo o yonta e yonta jibinaɓe foof ne tolnodiri e jibinaɓe toɓe kañum en jadata pijja guila ko cohlon tokson ha mawna hay goto hen ni ɗesata famde wonde jiidigal ala ɗon hen sahani hayso tawi jiidigal ina ɗon ina woddi koma joomum en jaaha mawna ha kelli fee nde pama wonde ɗum ɗo wona enɗam ɓadiɗam kono ko yidde saabi Allah tinde woni ɗon
nden ɗon yidde sabi Allah jamanu totta jamanu gila e taaniraɓe ha yetto yummiraɓe e babiraɓe ha yetto ɓiɓɓe ha yetto cukalon tokson mbayno moon kon ganduɗa nana pijja nana jalda nana ñamda nana jarda ganda taw ko woni hakkude mumen ɗum ɗon foof noon e jamanu mo guurɗen o elle ne jogui sifaji goɗɗi lowtiɗi hen ha mimi endameje donki wurdude sababu nde dañal walla basal endameje donki wurdude sababu nde jikkuji goɗɗi joltuɗi kesam hesmago e nder ɗum noon bandiraɓe so tawi endam fawgi beele caɗtidiigal ina wawi wurde ɗon ko ɗum ɗo woni namdal ngal e jamanu men hande ɗo ganduɗa so tawi asko dewi tañiraɓe wiyete ko min jiidani hay hunde bandiraɓe beele ɗon kadi caɗtidiigal ina wawi wurde ɗon ɗo yimɓe dañata taw ko kañumen ha hande jiidi yumma e baaba donka wurdude donka rendude kiiraɗe ɓesguji men kadi donka resodirde bandiraɓe beele ko wiyete ko caɗtidiigal ina wawi wurde ɗon tene kadi caɗtidiigal ne darno darde tinde e nder gurdam yimɓe saabu hen sahani en kaalino mbiɗen so endam fawgi ko caɗtidiigal aranno salminde ɗum e muñidde ɗum firti wonde hen saaha wonniɗo endam haɓanno sattidiɓe ɓe gara ha hande kuufaɓe so tawi ko wajade ɓe so tawi ko jokkude endam hakkude mabɓe daro hen darde tinde sattidiɓe ne mbawi kadi wurde hakkude endam koɗam dañi caɗele ko foof tawi ha hande kañumen kam ina kiisi ina ndeni saabu wonde famde koɗiɗo jiidi kala ko funeɓe ɓuuri kala ko gonɗa sehil neɗɗo ɓaari ko e bandi ko o waddi walla koye bandi ko o lurdi an aɗa jogui hen darde ko wona ɓeydude tooke gonɗe ɗon ɗe ɗum ɗo foof ko sattidiɓe nderno ndeɗo darde ko kañumen ne kadi gonno ndeɗo hoolare ko kañumen jokkanno ɗeɗo endameje ko kañum en ndeni ɗiɗo sirluji hande bandiraɓe e jamanu meɗen beele ko wiyete caɗtidiigal ko ne wayno wano hankini beele ne hokka gueɗal muɗum beele kañumen ne kadi in daari darde mumen 45 33 50 90 Bocar so tawi ala gonɗo e ɓoggol heɓamta gaci ɗi bismillah marhaba tabarakallah allo bismillah min kedima allo min kedima ceerno Barou eyyi mboɗo sikki ko musidɗo meɗen Barou Ba to Lugge Say boɓe en mbimo jaam hiire makko kanko e dendagal ko taari mum ne wawi taw ko caɗele weeyuji ɗi mbaɗi noon eɗen ñaagomo hen yafu no fewi 45 33 50 90 ha hande ɓoggi meɗen ɗo gudditino ha nettani assalamu aleykum warahmatullah waaleykum salam warahmatullah tabarakallah marhaba bisimilla yettere Allah ko mawɗum tabarakallah marhaba seydi Ba tabarakallah ɓoggol ngol noon kam ne dilla no fewi mi andata caɗele ɗe keeɗi eyyi bisimilla ceerno Barou yettere Allah ko mawɗum tabarakallah bisimilla alhamdulillah alhamdulillah ceerno Barou mboɗo yiiɗi heɗade noon kono mi anda ko dande foof mi anda ko ɓoggol ngol heewi caɗele seeɗa eyyi ɓoggol ngol ne jiiɓi seeɗa eyyi bisimilla ƴeew so tawi won ko jettinta eyyi bisimilla ceerno Barou eɗen jiiɗi heɗadem no fewi kono ɓoggol ngol ne waɗi caɗele en gandata caɗele ɗe keedi koye weeyoji he walla ko ga ko wawi hemde fof e ñaaguimomo yafoy eɗen gandi kam ko neɗɗo sagata no fewi tinniɗo battuɗo hakkille e jewte meɗen kadi deƴƴo hakkille moƴƴo ɓeydi kala yewtere nde o naati e mum so tawi o yalti tan ne haasi ngal
ɗum noon en mbimo jaam hiire makko kanko e dendagal ko tani mo ɗo noon sehil meɗen bona ngari moƴƴa ñalande deƴƴere wona yejjidde doroba min mbima jaam hiirema e dendagal Lugge Sayboɓe min juurima on 45 33 50 90 yewen so tawi ha hande ɓoggol ngol ina seɓora e on saaha dusodiren e hettiyankoɓe meɗen tedduɓe ɗum noon ceerno Barou hayso tawi en dañani nandirde e makko no fewi hande o wi ko ina woodi sukaɓe ni ɓe ganduɗa gandani ga ko firti caɗtidigal hen saaha ni sa wi ɗumen caɗtidigal mataw ko beele paccira beele pira paccira koma jooɗoɗa mbiya ɗumen caɗtidigal ko jinnaɓe ɗiɗo wurduɓe gurdam moƴƴam hakkude mumen cehilagal e guille tidde hankkadi gona e haalande ɗumen gueɗe tidde guitta toon ha jettina to jarata ɗo ƴeewa beele ma paam eyyi hanki noon e hecci neɗɗo jibinta tan ne andi ko woni caɗtidigal hen saaha mbiyeɗa oɗo ko jiiɗuɗa e kaari mbiya a kaari so Allah mi anda komin jiiɗi kono kam mbaɗa andi komin sattidiɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Marhaba tabarakallah. Yettere Allah ko mawɗum tabarakallah. Inde yettode ceerno Abou bisimilla. Yettere Allah ko mawɗum tabarakallah. Bisimilla ceerno Abou. sago men yewtere nde de no waɗi fayida kalɗa ko no woodi alhamdulillah on noon caɗtidigal renndinta ɗum ko mawɓe e sukaaɓe fof on noon koto mawɓe to ummorto on noon cukalel kañum ko ɓaccere tan no maara ko noon yarata neɗɗo ne kadi saɗa holla ɓiye tan walla aɗa holla mo gonduɗa hay tinde komo kawɗa ndettataɗa holtingal ko moƴƴi bale ko ɓurtimama wawde taw koko moƴƴi ko taro tan won noon neɗɗo ko holla ko ko ɗum ka woni ko andata wona hay tadde yimɓe kollaka ko moƴƴi ko tan so kollama tan ƴewat kono noon sa hollani sa hollata andi ha hen hay hunde wawa andude ko woni caɗtidigal won noon atan joni mawɓe goto fof ne jogani goɗɗo on gueɗal hande noon ko ɓuuri tengtude koko woto yaata kaari woto jooɗoto kaari tan andi cukalel jangginama ɗum kadi wawa reno kaari jogade moƴƴere kañum gonga ewa ko ha joni ko aduna o koto wonno tan woni heddi ko yimɓeɓe mbayli no jogui tan ko cikkata ko pinal ko ɗum woni majjere on noon woni finde ko hollude sukaɓe ɗum ko moƴƴi kolla bande en ko moƴƴi ɓuraka jang on noon neɗɗo wawa heddade tan alay saago koko yahata ewa ɗum noon sa yii taw ko ɗacciɗa caggal kono moƴƴi taw ka pewnuɗo ha fewi wallay ko ɗum ceerno Ba jarama yo Allah yo moƴƴere jeta rendoji ɗi no mbaɗi caɗele ko wona to sukaɓe to cukalel to cukalel tan ko mawɓe tan koto mawɓe to woni a jarama yo Allah yo moƴƴere ceerno Abou min calminima no fewi min juurimama jamen bamtura en machallah ewa min mi wonano jooɗiɗo mi wonano gowɗo heɗade radio ngo ko joni tan mbattum heɗade bisimilla wattu hen hakkille wallahi min beltima e ɓeydol ma no fewi yo Allah yo moƴƴere jarama no fewi ceerno Abou Allah jogui jawdi yo Allah yo moƴƴere ɓoggol ngol fof e hamnade kam min dañi heɗadema e hoccude e haalama hunde ami wiɗo kadi toɓɓere mawde wande fayida no fewi saabu ko wiyete ko caɗtidigal ko wiyete ko enɗam ko mawɓe ndenata ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salam wa rahmatullah. ceerno Barou bisimilla e lenngol ne seɓori seeɗa tabarakallah ko mawɗum yettere Allah machallah alhamdulillah wallahi wallahi caɗtidigal hande no famde andude ɗum ko ɓuuri hewde hande ni e sukaɓe he ko a yiyat yimɓe ɗiɗo tan ne mbiya komin sehilaɓe mijata gasi ha mawɗo goto tan wiya ɗumen ni tan gandino to hakkude mum ummi to mbadumi walla kamira moon no mbadumi ayi tan wiya ɓen ko caɗtiɗiɓe ndeysan mbawno sehilagal wallahi tan ganda ko woni caɗtidigal ganda ko ni tan heɓɓe hande famirte ko woni caɗtidigal e kono nden eɗen gandi kam neɗɗo waɗɗo to mbabba mum walla waɗɗo guelaw mum walla waɗɗo pucci muɗum wallahi tawa ni ne jogui jawdi ha heewi yaaha mo ganduɗa ala haydara wallahi tan mi yaha toon salmine ɗum e juuɗaɗi ɗum wallahi wondikinade ɗum wallahi ha anda galle o anda ɓesgu anda ɓesgu gonga
an kadi mi yaara noon haa wontana comme enɗam ni yimɓe heeɓe jakoro ko enɗam wallahi sabu ko wona ɓurɗo tan andude tan hakkude maɓɓe wawata andude wona cattiɗiɗe wona enɗam ko cattidigal gonga eyyi ɗum noon ceerno Barou ɓeydandema hen ni hen saahaɗi yimɓe pijja gilani goni cukalon toksona ha mawna kay kelli fe ko nden puɗɗoto andude wonde jiidani kono e waktude pijjata nde cikkata ko kañumen jiiɗi yumma e baaba ko noon kay nde wonnoon tawi tan ko aɗa andi wiyama cukalel hol mo jiɗɗoɗa wiide komo tawri yumma mo tawrumi nenam e babam wallahi eyyi ɗum noon deke ko noon tan a tawat sukaɓe ni gondi tan eɗen jinnaɓe no gondi an kadi no mbaɗa tan mataw ko miñiraɗo mawniraɗo wallahi ha wontuɗa ɗo taw ko cattidigal no mbiɗani e hande noon oɗon zaman ɗum wona hunde wemde hande no wona hunde wemde hay enɗam ɗam hande ni ko hay enɗam ɗam ne ñagui duwaw ala ko haali cattidigal noon ma nafaago tan machallah ceerno Barou a jarama sukaɓe ɓe kadi kalne ɗum gonga kadi inchallah kadi radio ngo kadi so tawi ganduɗa hono ɓeɗo jewten mbaɗa hen nde wonnoon hande ɗi yakkude ɗum fof ko ɗiɗo téléphone ngaji ɗo Allah fawi en gonga an kadi mi natti heɗade radio goto fof koye téléphone goto fof koye téléphone tan hippi kono ne waɗi mawɓe nana e nder dowli he ko ɓuuri hewde ne keɗo radio ji ɗi wallahi so tawi jeeri gurɗe ne mbaɗe tan hono ɓeeɗo so Allah jaaɓi ne wawi radio ngo wurti yo Allah yoɓ moƴƴere ɗum woni darde men so Allah jaaɓi ɗum woni darde men mbaɗon hen duwaw onon ne duson radio ngo yo Allah yoɓ moƴƴere jarama no fewi no fewi yo Allah yoɓ moƴƴere ceerno Barou min beltanimama no fewi sanne ɓeɗo ko yimɓe tiɗɓe fimde yiɗɓe radio ngo no fewi no fewi no fewi no fewi dendagal jewte jaltoje ɗo e radio ngo yewteren foof ne andi on ne andi darde mon ne andi tinnare moɗon ɗum noon min ñaago tan onon ne kadi mbason woɗɗude min e sa foof ko dilɗo foof min nana hen daade moɗon min keeɓa hen kadi wasiyaji moɗon min naftoro ɗum no fewi yalla yo moƴƴere duttoɗen kadi e kamɓe ɗiɗi foof ɓe gartiɗo e nden ɗon toɓɓere wonde ko mawɓe dontinta ko mawɓe ndenata sukaɓe so tawi ha hande nden ni eɗen kalanno mbiɗen so tawi neɗɗo ne yaha tan fijoyde ara tan artida e cukalel tane walla gorgol ma walla kawma mo tawɗa ɗo no wima i o ko holi o mbiya o ko kaari kaari mo jibinimo mbiya ko kaari o jeeya ko galle kaari en i aɗa andi ko wondoma mbiya o ko sehlam allahu akbar o kay wona sehil ma o ko bande askina ko jiiduɗon taw kadi wona ni asko jungo taw ko ina ɓadi taw ko tañira mon tan jiidi yumma walla jiidi baba walla jiidi yumma e baba haalanma ko jiiduɗon ko noon mawɓe ndeñiranno enɗam ko wiyete cattidigal ko kadi ko noon mawɓe ndeñiranno cattidigal saabu wonɗo cukalel hoccata cukalel tawi cukalel ngel o hocci ngel wona cukalel tan ngel ganduɗa omo hocci ɗum tan ni tan ala wonto ummi jinnaɓeɓe gurdi guilay tañiraɓe guilay jatiraɓe ni ha tañiraɓe ha yetti jinnaɓe mabɓe kamɓe saabu noon aduna o waylade hankkadi won e gueɗe natti dañde dole ɗe joguinoɗe wonti hankkadi sukaɓe gandudirta tan koye bedda kocca cukalel noon no ceerno Barou wi ni gadda ɗum tan walla ɗo yaada e mum pottane mawɓe wima o ko holi o mbiya o ko sehlam wima allahu akbar onon kay ko woni hakkude mon ko ne tiiɗi diwi cehilagal saabu jinnaɓe moɗon ko sattidiɓe cattidigal helmere nde e hoore muɗum haali hoore muɗum saabu ko cattidigal ko gurdam cattuɗam yiide ɗam yeru muɗum satti yiide jawdi wawa basal wawa ñaw wawa ɓiɗɗo wawa debbo wawa hay hunde serdatano ɓeɗo wurɓe ina gurdi saabi Allah hay hunde heƴatano hakkude mabɓe so wona jaam goto mabɓe foof yiyatano ko yiyete hande aduna ko yiyatno tan ko goɗɗo o kala ko goto mabɓe dañi eko wasi goɗɗo o ɓurana ɗum hakkude mabɓe koko saɗi woni ɗon yimɓe ɓe ganduɗa hakkude mumen koko saɗi woni ɗon ko ɗum ɗon woni cattidigal koɓe ganduɗa hakkude mumen to heeɓi ɗo ina saɗi egga noon haaɓe dontina soɓe dontini ɓiɓɓe mabɓe gara tañiraɓe ɓe gara hankkadi no goto fof tawri ina mahorini abbo hen tan yaara noon ɗum ɗo hankkadi woni ko wiyete cattidigal ɗum ɗon noon ko mawɓe ndenata ɗum so tawi ɓiye ari e ma kolla ɗum sehilaɓe ma kolla ɗum enɗam ma kolla ɗum bande en kolla ɗum hoddiɓe kolla ɗum no wurdata e nder renndo ngo ha janggo e jaam sa yiyaka ne wawi dartade darde ma renanma ko pagguinoɗa ko ɗum ɗon noon wawata wonde so wona taw an jinnaɗo a dari nden ɗon darde aɗa holli ɗum gonga e gonga ko pagguinoɗa hakkude sehil e bandiraɗo ceerno Barou kadi haali konngol tengtugol
cukalel wiyanoma hol bande en wiiɓe tawnumi nenam e babam ayi hen saaha gonga hol bande en enɗam ina woodi to banggue dewol e gorol kono noon gonga e gonga ɓe tawɗa kadi ina gurdi e yumma e bamma dañal heƴata hakkude mabɓe haaɓe certa basal heƴata hakkude mabɓe haaɓe certa ɓiɗɗo e welde heƴata hakkude mabɓe haaɓe lurde hay hunde e aduna heƴata hakkude mabɓe haaɓe lurde ya andu kadi ɓen koye bandiraɓe tigui rigui jeeya koye fotɓe wurdede koye fotɓe faggede koye fotɓe jaggede ha tiiɗa jeeya te jinnaɗo ma wawanma e aduna tan ko ittude ko joguino ko adda ha e jamanu ma ina reeni ina hiisi tottuma ko heddi ko annene ko an moƴƴinanta ɗum hoorema ha tota ɓiye ɗum ɗon noon hannde ko ɗum woni caɗele saabu no mbiɗen enen foof ni yontaji ɗi no mbayi ni joljole ɗe nan nattodiral ngal e gueɗe mbaɗe noon gueɗe kewɗe jolti hen kadi ha hay hande hay ɓingu yumma ina jogui caɗele eyyi so ɓingu yumma noon joguima caɗele ala ko haali ko heddi ko ɗum noon bandiraɓe yewtere meɗen ari ha ɗo mbaynortoɗen tan ko yo en tinno ganden neɗɗo ko gueɗal mawgal rokka e aduna saabu neɗɗo ko kañum ha hande woni kilifa e dow leydi neɗɗo noon so tawi woni kilifa e dow leydi foti ha hande wurde ko gurdam moƴƴam neɗɗo kadi wawa wurde gurdam moƴƴam tawne seridi neɗɗo sino wuura gurdam moƴƴam wurdata koye sehilaɓe wurdata koye bandiraɓe wurdata koye hoddiɓe wurdata koye enɗam ko tawi omo faggana ina woodi ko o rena ɗum ha fewa o faggo kankone kadi goɗɗum o watta hen o jogo ha hande sirlidiɓe o jogo yewtidiɓe o jogo ɓe ganduɗaɓe ɓe o rendi gurdam aduna ɗam no wayni dañal e basal belemma e mette gurdam e mayde kala hen ko kewi tawa ha hande ne jogui ɓe o rendi ɗum ina waɗi hen ko arɓe tan ko yeehoɓe kono ne waɗi hen ko ganduɗa ɓeɗo ko tiɗɓe gona ha hande yeehoɓe so tawi kadi neɗɗo ne rena tiɗɓe ɓe gona yahoɓe ko wiyete ko enɗam e caɗtidiigal ko hen jeeya ɗum noon ko ɗo tan mbaynorto ne yewtere men hannde min taƴƴi gasi ha laaɓi Bocar wi noon ɗum noon to banggue karallagal tangguini kaɓirɗe no hannirta ko Bocar Djiby Touré en beltanima dendagal heeɗiyankoɓe meɗen en jafnino ɓoggol ngol wayni to haalirɗo hufno ko sehil moon Daouda Samba Dongo yontere Fande Sulam ɗo haaji e yewtere wonde e toɓɓere wonde inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh